Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Misilmi ni do Modibbé Douniya fu. Modibbaku nder njulndamku, nder imanaku, nder gongaku, nder waloku. Modibbaku wodi nasaraku, yidi neddaku, be adilaku, wodi sewaku. Modibbaku walataku, walatalakaku, wodi risku. Modibbaku wala geddalku, yidi ndortaku, yidi nderkaku, wala nafikaku. Modibbé himbe jangube, jangobe, janginobe. Modibbé lattay maunitibe, lattay ponginibe, be nangitibe, be pertibe, be pottube, be tilimbe, be teddube, be ndeitibe, be endube, be wajobe, be mballobe, be ngewtobe, be ngerdabe, be gidabe, kulobe Allah, jogibe dina, jangube ande, be lattibe muibe, be koibe, be pamretebe, be faidobe, be kipitobe, be kumpitobe, ngam be nanobe, be nanabe, be njabobe, na be njambobe, be pamnobe, na be pewobe, be cheinobe, na be chunobe, be ndewobe, na be yeddobe, be woinobe, na be wonnobe. Modibbé be dowtantebe, be ngondetebe, be yametebe, be ndokketebe, be ngilletebe, ngam be andube, be andinobe, be andabe, den be andetebe, ngam be ardibe. Modibbojo goddo muminijo, adilijo, salihijo, barkantejo, hayrujo. Be ngodi famu, tommu, ilmu, njamu, elamu, nda deitare, nda jainitare, nda jamaare, den wala maunitare. Allah besdu bangtugobe, besdu famnugobe, besdu barka mabbe, besdu hayru mabbe, hokkube Douniya e lahira. Min gettiyon onon Modibbé en fuu.